kaalino ɗo kinɗe men. En kaalino ɗo ngonka men. En kaalino ɗo e kinɗe men. Peccugol ngel peccuɗen koye men ɓe, holno ɗum sifori. Kono noon kadi ma en ngartu heen. Nde wonno alay sago mbeɗa anni yaltinde miijam ngo ngo laaɓa. Gooto e mum kala ko dimo miijo muɗum. Alay sago njaltinen ko woni e nder ɓerɗe meɗen ko, kaaltiden goonga nde mbaawen fewnude ene nawna renndo men yeeso. Renndo men o sahaa koko juuka haa mbaɗɗen heen yeewtere wiya ngonka renndo fulɓe e nder oɗo jamaanu e Afrik. Ɗum ɗon kaalɗen heen yiyannde meɗen e tonngol. Ma en ngartu heen sahaa sahaa, eɗen njubba, eɗen ngara kadi, eɗen ngarta heen kadi haa ɓeydo laaɓde. Walla haa yiyannde meɗen walla miijo meɗen kadi ɓeydo daraade. Hannde ngarɗen haalde ko ɓe wiyeteeɓe ko ngenndiyankooɓe walla ko yiɗɓe leñol men. Hol fof ko ɓe mbaɗani leñol men? Won waɗɓe heen jeewte haa heewi, te en kaalino heen, kono kadi en ngartat. Nde wonnoo ko haala heewka ka addata golle ɗe, so golle ɗe ngari nde waawa feewde. Te so eɗen kaala kadi, kaaliren ɓerɗe laaɓɗe. Te hay gooto kadi on jogoto heen goɗɗo on ɓernde. Gooto kala yo jogono muɗum saanga nde haalata nde woni koye haalde ɓernde muɗum, haqqille muɗum ɗo tolni heen e ganndal muɗum, ɗo tolni heen e ɓernde laaɓnde, no yiɗde feewnude. Gooto e mum fof kadi wooda ko acci, wooda ko jaggi haa mbaawen feewnude. Pelle ndariima ɗo ene mbiyaama holko ɗe njahata. Ɗe pelle fulɓe holto ɗe ngoni? Ngenndiyanko wiyeteeɓe ko daraniiɓe leñol ngol, ko waɗi ɓe mbaawaa renndude ɓe mbaɗa pelle? Pelle dariiɗe guurɗe baawɗe yooltude hujjaaji fulɓe. Ɗeen pelle ɗe njiyaaka tawo. Holko saabi pelle ɗe ɗe ndaraaki darnde mumen haa fota wonde? Fedde Ɓamtoore Pulaar arino ɗo, wi darani ko pinal e jaŋde. Ene yoolta hujjaaji leñol fannu pinal e majjere, riiwta ɗum e taw ko jaŋde. Tabital Pulaagu ari ɗo, sariima e Afrik fof, wuro fof waɗi fedde muɗum, wiyaama Tabital Pulaagu catal leydi nanngam, Tabital Pulaagu leydi nanngam. Te nden de Pulaagu nan ɗo ene tampine e nder meɗen, holko ɗum waɗanaa? Holko nden fedde waɗi? Gawre fof wi darani ko pinal, wona fedde jogitiinde jogitaaji ene haɓane, te fulɓe ne mbare, te fulɓe woɗɓe mbaɗi pelle mumen ne kaɓto, wiya e on tuma kadi wona kamɓe de, kamɓe ɓe njiiloto ko jam. Yiilaade jam leñol fulɓe nani ware. Ngenndiyankooɓe, holko ndaraniɗen koye men? Holko mbaɗanɗen leñol men? Hol fof ko kaalɗen heen? Mbele mbuuɗu meɗen tawti heen? Mbele paɗe meɗen njehii heen? So tawi mbuuɗu meɗen ari famɗi, so tawi paɗe men njehii yo ɓeydu. Yen mbaawa renndude, sañondiren, mbaawen haalde haala gooto, mbaawen joddaade jonnde wootere, nde mbaawen fewjide feere wootere, nde mbaawen itteteede geɗal. Sabu Haalpulaar en mbiya, so yimɓe ndenndaani, ngettantaake geɗal. Laamu huli ko dental. Dental ngal, so ngal heewi doole, hay so ngal fenaano woni, ngal ittanta geɗal. Alaa, ka ngal haali koye goonga mum, hujjaaji muɗum haalata. Banndiraaɓe, ngare ƴeewtoɗen golle men. Liggoɗen darnde meɗen. Darnde men nde daroɗen tan ɓeydo feewde. Daroɗen leñol meɗen haa ɓeydo ñiiɓde. So wonaa ɗum, ko njiimi ko fayaani no feewi. On njii ɗo e Senegal, ɗemngal ngal na feɗɗo moɗeede. Ñande fof ene ɓeydo yaarata caggal. Ñande fof mbeɗa haala ɗum, kono yimɓe teskaaki ɗum. Kono noon ne kadi wayri e leyɗeele keddiiɗe fof. Ɗo e Mauritanie fulɓe ɓuri heewde. Kono ɗemngal waɗa ko caggal arabaagal hasaniya. Laamu ngu waɗa heen ko safalɓe. Cikkataa ko safalɓe ngoni Mauritanie taw ko fulɓe ɓuri heen heewde. Ɓaleeɓe ɓuri heewde raneeɓe ɓe. Te ko raneeɓe jooɗi e ɓaleeɓe ɓe. Ɓaleeɓe laamoo raneeɓe, walla raneeɓe laamoo ɓaleeɓe e nder leydi bonaani. Boni ko waɗe kiiɓal. Ko kiiɓal ngal woni ko dogatee ko. Ko kiiɓal ngal woni ko salaa ko. Yo fodde nde hakke gooto kala yo rokke ɗum. Ko ɗum noon mbiɗen yen kaal, ndaroɗen ɗum, gummoɗen heen. Banndiraaɓe, mi yiyaani taw koye men. Ma mi artoy noon, kan haala tun gonɗen taw.